Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkusaan yoni toon e Saare Jawli, Budu Budu, Damba, Sinthiou Faring, ko on takkusaan juula haa toon e Karamatu, Pada, Likunda, Madina Ñaana, Saare Musa, Saare Capato, Saare Ceerno, ko on takkusaan juula haa toon e Saare Barka, Mayel Dibi, kono noon ko on takkusaan juula haa toon e Saare Caana, Jalluɓe Fulaaɓe, haa toon to Kolinkan, Saare Dagga, haa toon to Kolonding, e ko taari ɗum kala. Kabaruuji coftal ɓalli e ɗemngal Pulaar, ngardinɗi ɗi, ma en njaha toon to Ligue 1 sénégalaise, njaɓɓoɗen Ceerno Djiby Dieng, so en ngimmiima ɗoon, ma en kaali Ligue africaine des champions, so en ngimmiima toon, ma en njaaɓan championnat européen toon to La Liga mo leydi Espagne. So en ngiwii toon, ma en njaɓɓo Ceerno Djiby Dieng ko faati e baŋŋe Premier League mo leydi Angleterre. Haa toon to ma en njaha haa toon to Serie A, toon to Ligue 1, cakkitoren toon to Bundesliga. Bisimilla mon, woti ngoɗɗe, jooni jooni njaññoɗen. Jam ñalli e mooɗon, hettiyankooɓe yaawo weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Eɗen ngoni e amde balɗe 4 lewru meɗen colte hitaande 2018. Eɗen no mbiɗen ni, kabaruuji coftal ɓalli e ɗemngal Pulaar. Puɗɗorten ko toon to leydi Sénégal, woni Ligue 1 mo sénégalais, ta ko 13e journée. Ligue 1 mo sénégalais ko ngoni, ɓe ngoni noon, ɓe njuɓɓini ko e 13e mumen journée. Jooni noon, ma en taw toon Ceerno Djiby Dieng, keɗindoɗen ko roɓindani en toon to Ligue 1 mo sénégalais. Ceerno Djiby Dieng, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ceerno Amadou Ba, salmitaama, juuraama. Ko noon kadi en calminii denndaangal hettiyankooɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. No mbirɗaa ni, ko noon tigi, 13e journée Ligue 1 sénégalaise fetti tigi oɗo weekend. Ene wayno tan noon, e njeñcude ɗi ko niyete leliri ñaari tali, ko kam jaɓɓinooɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Sonacos, ko ñaari tali noon foli ɓe gootel e ndig. Génération Foot kam jaɓɓinoo ko ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni AS Douane, ko Génération Foot noon foli ɓe gootel e ndig. Dakar Sacré-Cœur wonnoo ko hakkunde muɗum e Jaraaf mo Dakar, ɓe mbaɗi ko ɗekki gootel e gootel. AS Pikine ko kam tigi jaɓɓinoo kippo biyeteeɗo Mbour Petite Côte, ene wayno tan noon ko AS Pikine foli ɓe loggi ɗiɗi e ndig. Ko noon ne kadi, ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Casa Sport mo Ziguinchor, ko kamɓe tigi e njaɓɓinoo Linguère mo Saint-Louis, ene wayno tan noon ko Casa Sport fii ɓe loggi ɗiɗi e ndig to dingiral Aline Sitoé Diatta to Ziguinchor. Mbour Petite Côte, ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Stade de Mbour, njaafoɗon, kam jaɓɓinoo ko kippo biyeteeɗo Union Sportive mo Gorée. Ene wayno tan noon ɓe mbaɗi ko ɗekki gootel e gootel. Ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Njambur mo Louga, kam jaɓɓinoo ko Teungueth FC mo Rufisque. Ene wayno tan noon ɓe mbaɗi ko ɗekki ndig e ndig. So tawi noon en kaali e doggol ngol, ene wayno tan noon ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni AS Pikine, ko kam tigi ardi, ene jogii 25 points. E rewi heen ko ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Génération Foot, ene jogii 22 points. Ciften noon Génération Foot, kam ene jogii match de retard gooto mo foti fettude hakkunde muɗum e ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Jaraaf mo Dakar. Ko wona ɗum ko ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Teungueth FC, ko kam tigi woni troisième, kam ne ene jogii 22 points. Dakar Sacré-Cœur kam woni quatrième, ene jogii 20 points. Ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Casa Sport mo Ziguinchor, ko kam woni cinquième, ene jogii 18. 18 points. Ceerno Djiby Dieng, haa jooni ko toon to leydi Sénégal, ko e duunde Afrik tawetee. Haa jooni en ceertaani taw, keddiɗen ko toon to duunde Afrik, ta ko e Ligue africaine des champions. E bisimilla ma haa jooni. Eyi kay, ko noon tigi e Ceerno Amadou Ba, caggal nde ngummiɗen championnat mo leydi Sénégal, haa jooni keddoɗen ko e duunde Afrik, kaalen ko yowitii e Ligue africaine des champions, ko yowitii e troisième journée, match de poule uji ɗi, ene wayno tan noon no fetti tigi oɗo weekend. Ɓe ɓe ngannduɗaa kañum en ngoni Tout Puissant Mazembe, woni TP Mazembe, ko kamɓe tigi e njaɓɓinoo Club Africain, wayno tan noon ko TP Mazembe foli ɓe loggi jeetati e ndig hakkunde FC Petro Team e Orea AC mo Guinée, ene wayno tan noon ko Orea AC tawi ɓe tigi e nder dingiral maɓɓe foli ɓe loggol gootol e ndig. Lobi Star ko kam jaɓɓinoo WAC, WAC noon ko Wydad Athletic Club mo Casablanca, ene wayno tan noon ko WAC tawi ɓe e nder dingiral maɓɓe foli ɓe loggol gootol e ndig hakkunde AS Vita Club e ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni JS Saoura, ene wayno tan noon ɓe mbaɗi ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi. Al Ahli mo Caire kam jaɓɓinoo ko Simba, ene wayno tan noon ko Al Ahli tigi e foli ɓe loggi joyi e ndig hakkunde Orlando Pirates wondude ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Esperance de Tunis, ɓe mbaɗi ko ɗekki ndiga e ndiga, Ceerno Amadou Ba. Seydi Dieng, haa jooni noon ko toon tigi mbiyen Teppe Masemme he Al Ahly mo Caire mbaɗi potite paayodinɗe toon to Ligue africaine des champions. Ceerno Djiby Dieng, jooni ma faɗen ɗo ɓoggol ɗo. Sen ngimmiima toon to Afrique, ma en njaaɓan duunde Europe, njiyen toon to La Liga, potite bannooɗe ɗe. Tawa ko ñalngu 22ɓiijo ɓe ngonno, ñalawma hanki o udduno potite ɗe noon. Hakkunde Eibar e Girona FC, ko Eibar foolno ɓe loggi 3 e ndiga. Real Madrid mo Benzema kam jaɓɓino Deportivo Alaves toon to Santiago Bernabéu. Ko Real Madrid fooli ɓe loggi 3 wondude he ndiga. Ena tawe he ɗin loggi noon oɗo biyeteeɗo Karim Benzema e Vinicius Junior wondude e Mariano, ko kamen tigi mbaɗi participé loggude ɗin ɗon loggi. Kikiiɗe hano noon ko derby madrileño hakkunde Rayo Vallecano kamen njaɓɓoto Leganes. En paami saanga waktuuji 9 toon to dingiral mo Vallecas. Haa jooni toon to La Liga woni to ngardingu to ko Barcelona jogaade toɓɓe 50. E ɓee ɗo wiyeteeɓe Atlético ngari ɗimmo jogaade toɓɓe 44. Tataɓo o ko Real Madrid jogaade toɓɓe 42. Nayaɓo o noon ko ɓee ɗo wiyeteeɓe Sevilla FC jogaade toɓɓe 36. Njowaɓo o ko Getafe jogaade toɓɓe 32. Sen ngimmiima toon to La Liga, pemɗen ko toon to leydi Angleterre, Premier League. Haa jooni noon, Ceerno Djiby Dieng, assalamu aleykum. Haa ko ndoɓindanɗaa en toon to La Liga, gili e potite ɗe haa e njeñcudi ndi haa e ngardindi ndi? Ko noon tigi, Ceerno Amadou Ba, en mbaɗat taabal, njehen haa toon to dowlaaji Angleterre, kaalen ko yowitii e Premier League petuɗo oɗo weekend e ñande aset nde to dingiral mo Wembley. Ene wonta noon ko ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Tottenham, jaɓɓino toon kippo biyeteeɗo Newcastle mo Jamme. Ko Tottenham noon fooli ɓe loggol gootol e ndiga. Everton mo Idrissa Gana Gueye, koko fiya e nder dingiral muɗum. Taw noon fi ɗum ko ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Wolverhampton, loggi 3 e 1 to Stamford Bridge. Ko dingiral wiyetee noon dingiral ngal Chelsea. Ko Chelsea jaɓɓino toon ɓe ɓe ngannduɗaa kañum en ngoni Huddersfield. Ko Chelsea noon fooli ɓe loggi 5 e ndiga hakkunde Crystal Palace mo Cheikhou Kouyaté kam e wondude e Fulham mo Floyd Ayité. On tan ko Crystal Palace tigi fooli ɓe loggi 2 e ndiga. Ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Burnley hakkunde muɗum e Southampton ko ɗekki 1 e 1. Brighton hakkunde muɗum e Watford ko ɗekki ndiga e ndiga. Cardiff mo Baye Omar Niass ko kam tigi jaɓɓino Bournemouth. Ko Cardiff noon fooli ɓe loggi 2 e ndiga. Jokkino haa e ñalawma hanki o to King Power Stadium, ko dingiral wiyetee noon dingiral ngal Leicester. E wonta noon ko Leicester jaɓɓino toon ɓe ɓe ngannduɗaa kañum koni Manchester United. Ko Manchester United noon fooli ɓe loggol gootol e ndiga. Pottital ɓurnongal fateede toon to dowlaaji Angleterre e oɗo weekend wonno ko to dingiral biyeteengal Al Ittihad Stadium, ko dingiral ngal Manchester City. Ene wonta noon ko Manchester City jaɓɓino toon kippo biyeteeɗo Arsenal. Ko Manchester City noon fooli ɓe loggi 3 e 1. Kun Aguero, ɓiɗɗo leydi Argentine o, ko kanko tigi dañi fartaŋŋe loggude loggi tati ɗi Manchester City. Kanko noon Kun Aguero ko kanko ngollo wati laawol 14ɓiwol, ko mo loggal loggi tati e pottital gootal e toon to Premier League mo dowlaaji Angleterre. Ma jokku noon haa e ñalawma hannde o, so tawii waktuuji 20 yoni, ma ɓe ɗo ɓe ngannduɗaa kañum ngoni West Ham ma jaɓɓo Liverpool, Liverpool mo Sadio Mané wondude e Mo Salah. Ciftinen noon haa jooni e dow ngardiingu ngu wiyetee ko Liverpool tigi ardi e doggol ngol. Ene rewi heen ɓe ɓe ngannduɗaa ko kañum en ngoni Manchester City, Tottenham ko kam woni troisième, Chelsea ko kam woni quatrième, cinquième to woni toon ko Manchester United, Arsenal kañum ko cinquième. Ceernam, Ceerno Amadou. A jaaraama tigi, Seydi Dieng, Ceerno Djiby Dieng. Si en ngimmiima toon to Premier League, pemɗen ko toon to Serie A. Ñalngu 22ɓiijo mumen, kamen ne kikiiɗe hanki o hakkunde Inter de Milan, kamen kuccondirno e Bologna toon to dingiral mo Inter, kono noon ko Bologne fooli ɓe 1 e ndiga. Ɓee ɗo wiyeteeɓe AC Rome ko pottital ɓurnongal faade hakkunde mumen e Milan AC, kono noon ko ɗekki 1 e 1 ɓe mbaddi toon. Oɗo sahaa mbo ngonɗen hakkunde Frosinone, kamen njaɓɓi Lazio de Rome, pottital ngal woni ko e dogde. Cagliari ma uddu hakkunde mumen e Atalanta saanga waktuuji 9 toon to Ermo, Italie. Haa jooni noon to ngardiingu toon to leydi Italie ko Juventus mo Ronaldo ko kamen ngari yeeso jogaade toɓɓe 60, ɗimmo ko Napoli mo Kalidou Koulibaly toɓɓe 51, tammo ko Inter de Milan jogaade toɓɓe 40, jowaɓo ko, e nayaɓo ko Milan AC jogaade toɓɓe 36, jowaɓo o ko Roma ko jogaade toɓɓe 35. Sen ngimmiima toon to Serie A, pemɗen ko Ligue 1 leydi France, ñalngu 23ɓiijo hakkunde ɓe udduno potite ɗe ñalawma hanki o noon, ko hakkunde ɓee ɗo wiyte ɓe Olympique de Lyon, ko kamen njaɓɓino équipe biyeteeɗo Paris Saint-Germain. Ko ngal potital Ceerno Saydu Abuba en panno, kono noon Paris Saint-Germain heɓi tigi défaite, woni ɓe poolaama toon to dingiral mo Lyon. Ta Lyon heɓi fartaŋŋe folde ɓe loggi 2-1. Haa jooni noon toon to leydi France to ngardiingu to ko Paris heedi yeeso jogaade toɓɓe 56. Ɗimmo o ko Lille jogaade toɓɓe 46. Tataɓo o ko Lyon jogaade toɓɓe 43. Nayaɓo o ko Saint-Étienne jogaade toɓɓe 37. Njowaɓo o ko Montpellier jogaade toɓɓe 36. Sen ngimmiima toon to Ligue 1, femɗen ko toon to Bundesliga. Bundesliga noon ko leydi Allemagne, ɓe ngoni ko e ñalngu 20, woni 20e journée. Kamen ne udduno potite ɗe ko ɓee ɗo wiyte ɓe hakkunde ñalawma hanki o, hakkunde Schalke 04, kamen njaɓɓino Borussia Mönchengladbach, ko Schalke foola loggi 2-0 toon to galle muɗum. Hakkunde Hambourg, ko Hambourges, kamen njaɓɓino Mainz 05, ko Mainz foola loggi 3-0. Hakkunde Stuttgart, kamen ngudduno, kamen e Freiburg, ko ɗekki 2-2 ɓe mbaddi toon. Haa jooni toon to leydi Allemagne, to ngardiingu to ari dow to, ko ɓee ɗo wiyeteeɓe Borussia Dortmund, jogaade toɓɓe 49. Ɗimmo o ko Borussia Mönchengladbach, toɓɓe 42. Tataɓo o ko Bayern, jogaade toɓɓe 42. Nayaɓo o ko Leipzig, jogaade toɓɓe 47. Njowaɓo o ko Eintracht Frankfurt, jogaade toɓɓe 36. Banndiraaɓe hettiiɓe, hettiyankooɓe Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe, Anndu Diine Ma, Fedde Heblo Sukaaɓe Afrik, ko ɗum woni ko tonngananoɗon kabaruuji coftal ɓalli e ɗemngal Pulaar. To Ligue 1 sénégalaise, wonatno en toon ko Ceerno Djiby Dieng. To Ligue africaine des champions, ko Ceerno Djiby Dieng. To Premier League, ko Ceerno Djiby Dieng. Ɗo e yeeso haalirde nde, ko musidɗo mon Amadou Ba. Kettuki malaaki jam, yo jam Geno hiiran en.